eyi mi salmini on mi salmini dendagal heɗiyankoɓe men ɓe fof kadi kala ɗo woɗo ayo wawi yettade ene yitidira kumpa e bandiraɓe ɓe moni kala mi salmini ɗum inde mum e yettode mum debbo e gorko eyyi min mbiyetemi ko Mamoudou Déme jeeyami ko wuuro no wiye Sinthiane Sinthiou Garba ko toon innotortomi koye diwan Kanel région de Matam eyyi ko ɗon Sinthiane ɗo jibinami ɗon janggumi école primaire ɗum ummi ɗon jaami Saint-Louis lycée Charles de Gaulle gommi ɗon duuɓi jeeɗiɗi eyyi ummitimi lycée Charles de Gaulle de puɗɗimi yaade France en 1976 eyyi nde jaami France noon nawnomi toon ko jangde eyyi jangde nde Allah hokkimi hen suturu mi dañi toon gande mi dañi toon pinal mi dañi toon kadi baawal mi dañi toon gonka ka weeɓanani ɗi koɗo garɗo e ndin leydi eyyi mo anda sababu fof noon anda Allah saabu wona gouvernement Sénégal nawimi ko mawnam France yemare mi ɗanno waɗa on saaha jangdem nde ne boni donc no jaami France nde kawamne toon wiye salindo mo on heɓɓiti wiide ɓaari moɗo jogui niveau mo jogui mo il faut jangga jokka jangde nde eyyi mbanmi DIFA woni diplôme mo mbatta équivalent baccalauréat toon ha mbawa nadde université eyyi mi janggui gande tengtuɗe toon hen tengtuɗe ɓuurimi andirede to banggue gandin anduɓe men ɓuurimi andirede ko gandal rendo ngal woni gandalam ñeeƴuwal garawani Allah mo ngal ɓuurimi teskorede eyyi caggal rendo o noon mi waɗi diplôme aji goɗɗi par ce que mi janggui duuɓi sappo e tati université kono caggal ɗum hay ko gollotomi ko mbattumi liggade ko miɗo continue jangde nde mboɗo waɗa ñeeñe goɗɗe nde wonno mboɗo yinno wadde dawrugol saɗa waɗa dawrugol noon aɗa teɗano leydi yataw pinal ma ne yaaji yataw gandal ma ne yaaji yataw nanɗe ma ne jaaji eyyi ko ɗum darta ɗum pour janggo so tawi Allah waɗi min natini ɗum taw somi teddi ko huccite Sénégal mboɗo teɗano ɗumen taw kala fannu mo gaddanaɓe hay somi anda foof mboɗo jogui hete kam ko jaabi walla hokkata yimɓe mboɗo jogui humpito ha wawa hokkude yimɓe e hoolare yam eyyi ko ɗum dartannomi Allah hokkima gande sappo e tati ɗen ganduɗa ɗeɗo mboɗo jogui diplôme aji mumen gotal hen foof mi windi hen deftere yaltirde jangde ko wona ɗum ko mboɗo jogui gande goɗɗe ɗemi ala diplôme kono kam ñeeñe ɗe mi heeɓiɗe haɗi tinni mi waɗani diplôme aji ɗi tengti ɗemgal linguistique to banggue gandal linguistique ɗemgal ɗemɗiyankawu mi jangui ngal duuɓi 4 kono noon nde diplôme watte hawre Allah waɗi mi rafama mi waɗani diplôme kadi caggal ɗum mboɗo wawno ruttitade kono gamede heeɓimi hawre kadi mi naati mi ɓesmi kallam ari won jotuji kewɗi mbawatano waɗede kono kam gandal ngal mboɗo jogui ha hande kadi mboɗo jangga kala nde pinmi jiimi ɗum ɗo ene ɓeydami mi hatto mi darta ɗum mi wallitoro eyyi ko ni de mbami hande noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah nayi kam France komi suka mboɗo yara e 22 ans hande mi trisi mi woni toon cadre A de la fonction publique territoriale locale mi woni cadre A de la fonction publique d' état mi ligguima e corps préfectoral ko ganduɗa weɓanani ɓi Sénégal najo toon walla ɗi koɗo e Allah waɗi hami heeɓi retraite tam 1er juillet ɓinnuɗo o ko dañmi toon e expérience ko dañmi toon e bawal ko dañmi toon e gandal ko mboɗo yiɗi artirde kam eyyi mbiyatmi ko yoɓe tinno ɓe jangga saabu ko jangde woni ndimago gandal woni ndimago sa anda a waklitte a halfete banneɗa ka yiiɗa wadde kutoreɗa no neɗɗo waɗirta citron ni jagga citron ma kama ɗum mbaɗa e maaro ma so tawi anda ganduɗo o ko noon waɗanma ko noon ɗo funtirtuma noon hutortoma yeru mum hande sa ƴeewi Fouta walla ƴeewi leydi ndi minen waɗoɓe politique ɓe somin gari yimɓeɓe min gaddantaɓe nafoore min gaddantaɓe ko coggu kalis coggu basal min gara min dokkuma te men e t-shirt e casquette min ñallidma e nangue min kandinma e ɗum so tawi a anda ɗum yonma kono saɗa anduno ɗum yonatama kadi a jaɓata waɗede noon jaɓata waɗede noon komo anda jaɓata waɗede noon komo janggani walla mo woodi mo pinal mo heɓani nokku neɗɗo fof ko jangguɗo ala mo janggata heddi ko ene jangde oral ene janggire guite ene janggire noppi ene janggire bindol kono ko janggirte guite e noppi ko e nanɗe ko so tawi bindolngol wattama hen ene uddita guite goɗɗe e noppi goɗɗe e nanɗe goɗɗe ene wawi wallude heddi ko sukaɓeɓe eɓe jogui caɗele to banggue jangde hande leydi ndi jangde weeɓani hen jangde ne satti hen nde wonno ardiɓe ɓe yimɓe ɓe janggani ɗo yimɓe ɓe janggani ɗo soɓe ñawi ɓe cafrata ko ɗo
donc so tawi noon ɓiye janngani e leydi walla janngoyta ko privé aɗa jogii moyen miskineɓe ɓe ngala moyen ngaji ɓe ɓiɓɓe maɓe janngata to ɓiɓɓe ma janngata toon sa renaka a yeeboto to ɓiɓɓe janande ɓe janngata ɗum ɓaade ɓiye ala toon eyi ko ene moƴƴuno lamɓe ɓe guiteɗe ɓe dardata ɓiɓɓe maɓɓe ɓe darda noon ɓiɓɓe leydi keddiɗi ɗi kono noon wayani noon ɗum waɗi caɗele jangdene waɗi caɗele kono fof dey ene foti haɓede sukaɓe ɓe daro kaɓe mbaɗa des sacrifice hay sinno ɓe gasade nde ɓe jiiɗi gasade otoɓe kuppo hande gasoyi beele goto fof dañano rendirde mako Mamoudou Dia ko gorko Sénégal naajo mo wona pullo tan sabu mo jilli ko bamako woni pullo yummakko noon ko banggue lebu banggue séréer ɗum waɗi Mamoudou Dia ko calɗi tati ɗi gonɗi yummaji hande nder leydi Sénégal ɗi koye majjo jeeya heddi noon ko kadi o jibinaka Fouta o jibinaka Khombol o nanta duuɓi ɗe Pular ha o maayi kono noon omo fasni ba makko pasnugol ha ala ko foti ha o dari o wi pullo fenata nden o wino ko tukuleur o wi tukuleur fenata e nder leydi ndi ɗo Sénégal ko Mamadou Dia itti konngol sacce tukuleur Mamadou Dia itti golɗo e leydi he nden a yiyana jol fo ridde ɓiyum wiye sacce tukuleur a faami Mamadou Dia itti ɗum e ɗo e leydi he ha laaɓi kadi Mamadou Dia ko gorko jinnoɗo en omo yiɗi Sénégal fof kono o tengtini o wi diwanuji ɓamtare leydi Sénégal goni ko Fouta e Casamance premier centre d' animation rural mbaɗa ɗum ha yencide gandal e remoɓe ko Wourossogui waɗa en 1958 le deuxième waɗa Kolda en 1959 centre Wourossogui o waɗa député waɗa Thilogne en 1959 en même temps que celui de Kolda le premier périmètre irrigué mo gonɗa ena to banggue ndema maaro waɗa ko Guédé village Guédé Santhi ko Mamadou Dia waɗi ɗum wonno omo yiyanno Fouta yiyande moƴƴere yiyande wonde fayida eyyi o laamima ko kanko adduno yo Pular janggi ko kanko yinno wadde yo ɗemde guendiji lomto français o kanko yinno wadde yo remoɓe keptu koye mumen keɓa ndimagu men sernaɓe mbasa halfude ɗumen traitant en ɓe mbasa halfude ɗumen l'économie de traite mbasa halfude ɗumen o hokkitiɓe ndimagu dans le cadre des coopératives ɗum ko Mamadou Dia waɗi ɗum heddi noon ndo waɗi ɗum nde o wonɓe o bonnani wonɓe o yaɓi intérêt ji mumen ɓen noon jiiɗa ɗum mbaɗi malde e France mbaɗi malde e Senghor hawre kadi kamɓe français en ɓe gila tan o memi ɗemgal français ngal o wi ɗemɗe guindiji ɗe lemto français o français ɓe puɗɗi fewjade ɓe puɗe yummu ɗon ɓe mbaɓe Senghor e Senghor wonno kañum wi ko ɓamtare wonde ala sowona rewe français woni sodorde Mamadou Dia yiiɗa ɗum eyyi min noon alhamdulillah mi dañi chance mo ganduɗa hewɓe dañani ɗum gonnoɗo directeur de cabinet Mamadou Dia o ene wiye Roland Colin hande alhamdulillah omo yara duuɓi 90 ɗiɗi omo wuuri hay hanki min kalde téléphone omo namno on gowrumi ga on wonno ceernam on jangguinimi to université France kanko kala dendagal wittoji mbaɗmi to banggue gandal rendo ko kanko huufimi kanko yaade yam e woɗɓe ɓe ganduɗa Mamadou Dia en wonduɗumen ɗo e leydi en saare laamiɗo nde e nder ɗum noon kanko Mamadou Dia so ari France Roland noddami wima mi hirto galle mum mi hirtoto e makko mino makko e kaw Sally guila nde min garano tan min kirto amin namdomo question ngaji ha o teskimi e nder question ngaji namdotomomi ɗi o namdi Roland holmin eyyi Roland haalni mon omo yiiɗi yiidemi min Roland min jaari hôtel makko o wonde debbo kadi mi wiye Hulimata Dia o hiiri toon posé mi question ngaji ha juuti wonko haali ɗon mi haalta ko ɗo eyyi kono noon o waɗimi ɓiiko mbimo min mboɗo yiiɗi wonde ɓiye kono jiɗmi wonde ko almudo ma o wi pourquoi mbi mboɗo wawi wonde ɓiye mbasa hollude mbasa jangguindemi ko jangguɗa ko ganduɗa ko kono sa woni ceernam a jangguin tan ko ganduɗa ko tan o hokkimi jungo ha Allah waɗi o horta e jomum ko ñande min mbayru yindirde ko ñande min jindiri nde o duwonimi o hokkimi deftere makko sakkitere nde o winduno dans le grenier de patriarche o waɗimi de dédicacé min mbayrodirde mbi joko fawi hen o rute jomum ko gorko baɗɗo fayida mo ganduɗa leñol min ngol ene wawno hutorade mum nde wonno omo hiisi leñol ngol kono leñol ngol adde makko yawuji mbi Mamadou Dia ko maccuɗo e minen maccuɗo laamata ko min Mamadou Dia ko baaduɗo ni minen maccuɗo laamata ko min e sabu Mamadou Dia waɗa maccuɗo Mamadou Dia ko jawo hoore wentu ande bam makko arno Sinthi Bamambe ko gaynako o suka sagata hawre recrutement militaire ari joom wuuro omo jippi galle joom wuuro wi yiiɗa yaade ɓiyum yahani ƴeewa maccude nden babiraɓe men Fouta lomtinanno ko maccuɓe mumen
so école ari lomtina ɓi maccuɗo ma walla so maccuɗo ari lomtina ɓi maccuɗo ma noon waano Fouta joni kanko bammo jama tawa o so tawi ɓi joom wuuro o yahaari kanko omo jeɗi jerdima o lomto o yaha ɗum yaani maccugagu mi ɓaari o lomtima ɓi joom wuuro o signe bamɓe o sabu ko on halfimo donc ko maccuɗo ɗum jeeyi sababu yiyata mo jako maccuɗo kono bammo ko arɗum signe bamɓe ken ayna sarde kono wonno Allah waɗi ɗum arsigi mum koye armée nde ummiti service militaire arti ɗo e Dakar ɗo woni garde républicain ha o fekta Khombol ha Mamadou Dia jibina toon Mamadou Dia naati nde natata école taw jofni deftere mum jofni alluwal gardal e Qur'an hadama ko nadde école taw jofni alluwal gardal ngal e Qur'an ɗum waɗi ko gurdam makko fof omo nawdi laamu ngu e diine o Mamadou Dia ko suufiyanke so taw duuɓi makko cakkitti so tawi ari galle makko talata kikiɗa yiyatamo talata fof o hirndat o waalo e talata o ñalla alarba o ha alkamis subaka ɗo fuɗɗo yonto bowal haw mayi ko ɓirɗo gorko pullo baɗɗo fayida mo ganduɗa Sénégal dañno kono noon Allah haajiri ni mata o yaw arde law eyyi o ari saaha do ari nde woodi ko ɗacciti kadi miijoji ɗi majjani saabu ko ɗum min janggi kadi wona min tan goto janggini wona min tan goto hutiri miijoji makko ɗum noon ko ballal Allah en la ɗum kala ɓaari kanko yeehi ɗum ne heddi majjani kala ko winduno e kala ko golluno emin gandi ɗo woni emin mbawi hutorade mamin jaggu ɗum ɓenani min ɓennina saabu neɗɗo andi tan ko fuɗɗi ɓenno o ko Allah andi ɓenno o kalmi on ɗo ko ndo yaɓɓodire remoɓe ɓe o waɗi organisé coopérative pour Sénégal heɓde ndimagu mum on saaha o il a touché les intérêts des marabouts mourides ɓen kalfuno le bassin arachidi là to banggue yimɓeɓe ko almuɓe men so tawi hokkiri almuɓe ndimagu ɓe ɓoccito laamu joguino yimɓe solat les traitants libanais ɓen kadi o waɗi remettre en cause gonka mumen dans la traite du commerce d'arachide sabu ɓen garata an jogui guerte ma kono kamɓe piksati prix guerte ma ɓe coode ko weliɓe ɓe jaada hen o haaɓe tubakoɓe ɓe saabu ɗemgal français ngal député ji nen ɗo e leydi he député ji ɗi ene ko contre makko ɓeɗe Senghor mbaddi malde pour wadde mo éjecté ɓe kaɓi nde haala ka ari noon ha o harde wuli ɓen mbiɗe mbaɗa motion de censure à l'Assemblée nationale o wi ɓen mbatta motion de censure par ce que kala ka haalaka kene haale ɓaade ko parti o woni laamu leydi ndi kala hen gonɗo hunde ko parti o waɗi ɗum haalaka haalte ko nder parti ga ɓe luurodiri ɗo ɓe kaɓi ɗo ha Allah waɗi Lamine Gueye eɗe wonɓe Senghor en Senghor wabiɓe puusi ɓe ene yinno habde Mamadou Dia kono ɓaari ɓe mbaadi ni oto wiyeɗo o janfi Mamadou Dia o puusi woɓɓe yo kaɓe Mamadou Dia kono taw kanko less eyyi ni woni kisa ɓe kaɓi e on période Lamine Gueye en mbino mbaɗa motion de censure haɗi ɗumen fayi assemblée nationale o uddi assemblée nationale o o jaggi ɗumen ɓe o soki ɗumen beela haala kan arte halta to parti ga ɓe kaɓi e nder ɗum nde woni kisa ne waɗa fomante wiya Mamadou Dia waɗi coup d'état taw noon sin Mamadou Dia so waɗi ɗum waɗata coup d'état comme ala laamu waɗata coup d'état comme ala pouvoir ko Mamadou Dia joguino l' essentiel du pouvoir kono noon haɗimo wadde ɗum ko omo jogui Senghor yidde e hoolare wasdemo miijade Senghor ma fin subaka jam fo e Senghor noon janforima ko hoolare Mamadou Dia joginoy ɗum o jagga o soka le 17 décembre 1962 o soka ha 1972 o yalti eyyi kono hay ko yalti ko jooɗaki hawma Mamadou Dia jooɗaki mbaɗmi créé kisal min woni 168e parti waɗaɗo créé dans le listing pelle parti ji politique Sénégal min woni 168e parti kisal Sénégal mi jooɗima ko juuti mi yiiɗa politique waɗa sari wadde politique min gandirami ko acteur du développement gandirami ko programme développement gandumi ko rondade projet ji ɓamtare mboɗa nawana guure mboɗa walla guure soɗi jiiɗiɗe goɗa guure fuutankoje soɗi jiiɗiɗe gona malinaɓe walla guinanaɓe e nder diaspora he ɗum woni indam carte am d'identité c'est ça l'opérateur des programmes de développement Allah waɗi kawrumi e Djiboka en 98 omo ari France do yalti PS o haalna haalam min gari min jiidiri o wi kam mi maari mi naata e parti makko mbi mi yiiɗa politique mi naatani o wi kam mi nani haalama mi nani aɗa haale kono a yiiɗa politique kono sa jaɓi a waɗat politique saabu konngol ngol joguiɗa ngol ko konngol pelle e ngol fayi kono e ngol joguiɗo ngol haaɗi so yingol yettima ɗo ngol foti haade ɗo ngol ɓennata konngol gongol no woodi wiyete konngol politique ko ngol ɓuuri konngol fedde ngol fayde sa waɗani ngol keɓɗa ngol minen jogui konnguɗi politique ɗi min garani min ƴeewa hutoradema so tawi a jaɓi min kutorama gonde sa jaɓani min kutorama min jaɓɓuma min bonna peeje ma taw ala ko mbawɗa hen il m'a dit ça crûment comme ça ndar momi jalmi mbimomin parti ma natirte o yala sa naati parti min sodanma carte tan mbimi ala min to sodanma horam kono mboɗo jogui namde tati sa jaabima namde ɗe haɗe gaare nayyi mi ƴeewa so tawi mboɗo wawi nadde parti ma mbimomi goho
so tawi mi are parti sa tawi ana hiɓi laamu hol ɗemgal ngal laamortoɗa est ce que ko ɗemgal tubakoɓe ngal walla ko ɗemɗe guendiji ɗe o deƴƴi o daarimi ha juuti o ɗemgal officiel sénégal ko français kono min somi ari mami ƴelliti ɗemɗe guendiji ɗe fawɗe dow français o mbimi sa ƴelliti ɗemɗe guendiji ɗe hol hen ngal gardinta oman nder pardu mumi o sali faade toon kono noon o wi ɗemɗe guendiji ɗe pondanmi haɗe potari dokku mumi cumma mais so ɗum ɗemiti dans le cadre de l'aménagement du territoire holno mbaɗirta feere ko arata e sénégal ko wasa hadde dakar tan yettoyo diwnuji keddiɗi ɗi beele ɗine daña jaam toon yimɓe mbasa ɗannodade dakar to mbiɗaɗe keddo toon au contraire yimɓe gummogaari andi jahana toon dans une nouvelle distribution territoriale o yimɓol jogui plan mum kadi somi ari ko noon mbaɗanmi mbino gueɗel tati ɓel ngel holno ballirta ha jeere nder wona nder sénégal kala diwan gonɗo sénégal uddito e keddiɗo o jaabimi mimomi cagguere o ko holko mbaɗanta hoɓe ɗanniɓe sénégal naaɓe ɗanniɓe holmo caggal ɗiɗo holko mbaɗantaɓe o wimi ala programme ɗanniɓe kono ɓaari aɗa ɗo o waɗi cité woɗɓe ene ɗo ko wayno mamadou ablaye de men jeeya dumour alpha o ene ɗo mi joddo e mon pewje nen ɗanniɓe holko foti waɗanede donc momi junngo coodmi cartele makko nanmi e URD gonmi toon responsable mawɗo au niveau de la France allah waɗi e 2000 o janfi min goppi mum par ce que wona ɗum e ndewruno e makko woɗɓe kadi ndewi ɗon sama julde camin abdourahima ñin ko jinmi haale ko e ko jinmi waɗe ko ɓe mbiya ɓe mbaɗa kono ɓe mbaɗata soit ɓe cuusa soit ɓe pellitani soit ko funti wonno cakkitimi noon mettidde tigui rigui ha jarnimi wadde kisal koye abdourahima nde min kaɓi tawi ko janfiɗo min o wino komo yiɗi rewede mi o yinat yidde rewde min mbi ɓaari min dañi ɓi pullo deweteɗo min ndewa e mum o janfi min o fati ablaye wadde o watti ablaye wadde candidat makko ɗum mettimi kaftimi dari mbi ɓaari kamɓe wonɓe toon ɓe penat tan ɓe gara ɓe tawa min ga ɓe kusoro min ɓe ƴetta kalisaji amen ɓe mbaɗa ko weeli ɓe joni ɓaari ko noon min de mi fene no penirta ni so tawi loi sénégal haɗani mi wadde parti je ferai un parti politique mi haala ko kalanmi ko saabu ɓaari mi neli yimɓe tato mi rewi yimɓe tato hay goto hen haalta so tawi ko gogen komin foti haalde warata kam muccata kam fiyata kam eywa kolluɓe ɗum ɓe gondumi france ɓe ɓen mbi ɓooyi aɓen jiiɗi haaladde ɗum amin kuli kono ɓaare addi amin caggal allah amin caggal ma on a lancé kisal pendant mois de mars 2007 on a lancé kisal on a fait des séminaires jusqu'au mois de novembre on a fait un congrès et le 24 octobre 2008 min gari min mbaɗi déclaré parti o ga to sénégal ga le 7 décembre 2009 parti o heɓi récépissé mum parti am hecci APR voilà donc parti am hecci de mbaɗmi créé kisal de Macky Sall il est au PDS comme président de l'Assemblée nationale kono noon ɓaari arsugo o ko Allah feccata Allah hokki ko kanko Allah yiɗi laamu ngol ɗo minen foof min jaɓi reftude e makko min liggodira e makko beelen wona eyyi ɗum waɗi de min mbaɗi créé parti jiɗi kanko ɗo heeɓi récépissé min mbaddi fondé la coalition Macky 2012 min naati Benno Bokk Yaakaar min ballimo ho heeɓi waɗi qualifié au premier tour min naati coalition Benno Bokk Yaakaar min dokkimo victoire o min jaade makko ha joni ha 2019 kadi min ballimo o heɓti deuxiéme mandat joni noon heddi ko neɗɗo rewata neɗɗo tan gembe ha bata neɗɗo so tawi a rewe neɗɗo a janggani mum paama e mum gueɗe won gueɗe heddi hankkadi kadi mi waɗirani parti o min pour mboɗo hokke longere mi waɗirani parti o pour mboɗo sakke hunde walla mboɗo hokke poste mbaɗirimi parti o ko mboɗo laamu mboɗo darta laamu leydi mi halfa lefol laamu leydi sénégal mi laamu ɗum mi waɗa programme o jinmi wadde par ce que tawi ko jinmi wadde ko somi laamaki gasata waɗata hay goto wattama ama place ɗum noon alay sago mi daro mi waɗa parti o mi woɗoɗo ndewnu mumi hawo ande hawo yiye hawo teske on sah so tawi wiyama o teskama yimɓe koliɓe parti o konngol ngol naati yimɓe he min teɗono lefol laamu leydi sénégal ngol beele ko foti fondede kone fonde ko foti waɗede kone waɗe ko fota waɗede kone itte ɗum ɗo jeeyi kisal ɗum ɗo jibini kisal si min jahi dans la coalition andi coalition Benno Bokk Yaakaar amin keewi parti ji kadi coalition Benno Bokk Yaakaar hamniri ko c'est la coalition des coalitions parti wiide ƴellitoy ɗum ni muusi weeɓani kadi ganbele kane heewi donc min jeehino hamin dañide min mbaɗi des candidatures dans les élections locales dans le cadre de la coalition au niveau de la députation gambele ka haɗi min heɓde des candidats à la députation kono ɗum fof e wade noon bonani saabu neɗɗo ko Macky Sall dañi ko wona ko sénégal heeɓi indépendance ko hay goto daña ɗum pina tan daña laam wona noon joni noon minen hande expérience gondigal nder yimɓe dans la coalition politique min gandi l'arène politique sénégalaise ɗum ɗo amin cohluno ɗum janggude ɗum famde ɗum min ganda konngudi mabɓe min ganda koɓe mbaɗata min ganda koɓe jahata min ganda haalullaji mabɓe gonga min ganda haalullaji mabɓe fenade min ganda janfaji mabɓe par ce que fof wone hen
so tawi a janggi a funtama jam fama goo ɗiɗi tati nayyi tan a finat a faami ɗum waɗi ko jeeyi sababu ko donc min gari ha e ɗum ɓaari arama ha e ɗum hankkadi yanama ni min paami la reine politique sénégalaise hankkadi amin mbawi duttan ko hankkadi ko arata ɗo ko les locales les législatives et les présidentielles ko wuttaɓe min jahata min babake Benno Bokk Yaakaar min babake hay goto ko minen poɗata sabu hankkadi min cikki ɗo min ndewi ɗo min paami no yarata hankkadi amin mbawi jogonat ko amen mbaɗa andi kay somi wiyama noon ko wona goho wona ɗiɗi wona tati wannomi ladde ko ronku noon dañi saggam e leydam so ko dañmi France ko somi dañi ɗum ɗo mi ɗannotako kono mi nimsani ko jarumi toon sabu mi yeehi mi dañi ha heewi mboɗo artira ayi minen ɗannitɓe minen min dañan min gartira ɗo won wonɓe ɗo e leydi he gujjat nawa coorno e caggal leydi a faami minen min gujjan toon min gartira ga min on ɓurnimi gujjowo caggal leydi artiran leydi mum ɓurnimi gujjowo leydi mum nawa en moftoya caggal leydi wona hande mi heeɓi no gardumi mi heeɓi expérience kadi mi dañi no gardumi hande je suis retraité je suis libre joni hankkadi ɗo ɓurmi wonde ni to je suis membre du haut conseil des collectivités territoriales donc toutes les sessions plénières mboɗomi ɗo mboɗo ummo toon nimi ara ɗo taw wona goɗɗo mboɗo yaha mboɗo yiya yillo leydi ndi beele mboɗo adda leydi ndi andami hande mboɗo jogui on liberté mboɗo jogui on temps mboɗo jogui on fofof nden mi alani ɗum hankkadi ko critique mo yimɓe mbirannomi ñingore yimɓe mbirannomi e ala ɗo ɗum c'est fini natti ɗum natti haalaɓi par ce que hankkadi mboɗomi ɗo ñande fof mboɗo mara janggo so Allah jaaɓi mboɗo e holɗo jahatmi kono ɗo e balɗe sappo uji tan mi arti ɗo kadi monto ɗo kadi mona lewru mi yirlo leydi ndi mi yiya yimɓe leydi ndi ko pour mi ɗoftude koɓe gayna lewru nduɗon gonɗen komi garowo ɗo mboɗo adda partenaire uji mboɗo addana fuutankoɓe mboɗo addana ferlankoɓe eɗen jogui caɗele min mi fatata hami heeɓa laamu woɗo wiya mboɗo walla yimɓe min ko guila joni ballatmi yimɓe jiiya naforam garda em sowon naforam ɗum ɗo woni pédagogie am kono arde wuuro yimɓe basal alanaɓe projet alanaɓe ndiyam alanaɓe ceeti cellal a handinanaɓe dispensaire a handinanaɓe woydu a handinanaɓe lawol moƴƴol woto arata gara guitta temen nayyi t-shirt e casquette dokka joomum min mboɗo ɓuuri ɗon fuutankoɓe mboɗo ɓuuri ɗon sénégal naaɓe guila joni guila ɗum heɓani e batte ɗo mi wonani laamu ɗo guila mi ala he hunde ɗo kono Allah ne hokkimi gandal Allah ne hokkimi peeje Allah ne hokkimi des partenaire mi rondo partenaire ɗi mi addano yimɓeɓe no nokkuɗo fof noon farde ko hunde il paraît qu'au Sénégal hande hay goto so tawi neɗɗo ko bandum kono min neɗɗo ko bandum haadami nawde diwnuji goɗɗi e nawlu Fouta ha Foutankoɓe keeɓa soɓe keeɓi ko heddi koɓe waɗano puyiɗo andirta